Goɗɗo Guinée, o ɗaanike. On wallaynii mo, maanaa on waɗii mo pikiirwal ɗanninowal ɗon. On findinii mo Dubai, on wi'i mo a hewti saare aljanna, a naati aljanna. Mi hakkunde ñalla, si a wi'i mo o naati aljanna, o maƴay, o wi'a o naati aljanna. Ɗum noon hay si ko karamokoojo mo on to. Accaa ka o wi'i ɗon o naati aljanna, accon hakke, e laynaa mo kadi nattaa mo Guinée. O inna, accaa hakke, o wi'ay hakkunde makko e Allah, kanko Allah naɓuno ma o wi'ay aljanna on arti. Pinal, luttoɗen ka wonɗen. E misal, nduu ɗoo ko Fuuta Jaloo, kono ngal ɗoo ko Fuutankooɓe ɓen fof. Foti anndu, mi ƴetti nde mi moosa e moƴƴa ko waɗi noon. Ko waɗi noon ko deftere yewtude fii lankal dewle. Maanaa ko honno desal weliri, ko honno desal haani feƴƴir duuɓi 100. A wiyay ko yettoode ɗen heddii. Ɓay inɗe ɗen kan, ɗen ɗon ɗe muli fayde. Ɗen ɗon ɗe muli. Ɓay ko nanirta en ɗo, ee, ko Ibrahima, Abubakir, jooni na hay Bubakar no mawɓe men ɓe wiyayno ko Abubakir, Abdallah, ko ɗii ɗoo nanata. Ɗen ka men, ndaaren no ɗe ɗustora duɗe janane ɗen. Watten ka duɗe meɗen, jannen hoore men, annden ko hombo woni. Assalamu aleykum, musidɓe, haray yo jam e kise wonu mooɗon kala ka toroɗon ka lalgal ɗum, haray min hiwrike on. Ko musidɗo mon Ariane Hoore Fello. Hannde hiɗen iwi ka meɗen Bologna. Hiɗen ari ka kawtal meɗen ɗo, ɗum woni Paɗo. Haray noon hiɗen ka musidɓe kotiraaɓe e ceernooɓe meɗen hikkaniiɓe en ka lowre meɗen ɗo. Honɗum ɗum woni lowre meɗen nden? Hiɗon anndi e ka jurnde pinal ɗo ko woni tigi tigi on haqiiqa on ko naamu ngun e ɗenngal ngal e finaa tawaa on. Kono ko adii kon taw en salminay ɓe, weltanoɗen ɓe ko ɓe tolni en kon. Ɓay hannde na min tolni, hannde mi tolni. Musidɓe, on njaaraama. On njaaraama, ceerno. Awa, haray min weltike ko tolnuɗon men kon. Haray min salmina on e nder mooɗon kadi, mi rewa men hiwro musidɓe men ɓe Paɗo waɗooɓe ɓen. Kori hiɗon e jam? Jam tun mi woni yettude Allah. Haray ko adii kon taw meɗen wiya saɗi mon ko tooli ka amen ɗo. Naam. Meɗen wiya on saɗi ko tooli, e saɗi ko tooli kadi ƴeewooɓe nguu ɗowlu ɗo kala ka ɓe wontiri. Haray meɗen weltori. Bisimilla, haray saɗi mon ko tooli, haray on hiwraama kala ka wontirɗon ka laalgal aduna, onon waawooɓe men ƴeewoyde. Haray, Mody Korka, menen meɗen anndi on, kono fii ɓe annda on ɓen, fii janngo janngo yi'oyay ɓe nguu ɗowlu ɗo. Hiɗo waawi ɓe haalande nder toɓɓe ɗiɗi tati ko hombo woni Mody Korka, ko honto ɓe iwri, e ko honɗum woni, honto laawol hongol ɓe waɗi haa hannde hannde ɓe hewti ka ɓe woni ɗon. Naam, yo jam e kisi e mooɗon, mi yettito on kadi fahin, ɓay woopata, miɗo salmina on lanndo jam mooɗon e nokku kala ka wonirɗon. Ko noon no ɓe maakiri noon, e no gelorɗon noon, innde an ko Mamadou Korka Diallo, ko jibinaami ko Fuuta Jaloo, e ɗum ko nder Guinée Conakry, baŋŋe Tufunde kon, Kundaara nden. Haray ko to woni ko mi ɓaŋori haa mi hewti ka mi woni ɗo fewndo ɗo. Haray noon mi hewti ɗo, miɗo waɗa tewtewuuji e janngugol ka mi woni ɗo e leydi ka mi woni ɗo baŋŋe Italie. Mi janngi ɗo haa mi hewti ka ɓe wiyata kon wano e ko wiyetee ko lycée ka men, ka ɗemngal français, e ko ɗemngal italien mi woni janngude ɗo. Kono mi yehi haa e nokku mi fotti e binndol wiyeteengol Pular walla Adlam, ko mi hiɗi ɓay ko mi hiɗɗo hoore am moƴƴa. Donc, haray miɗo jokki ɗum ɗon kadi, miɗo janngude, miɗo jannude e ɗemngal ngal. Bisimilla, haray musidɓe men ɓe Kundaara, kala ka wonirɗon, haray men salmini on, musidɓe men Fuutayankooɓe, Fulfulɓe, kala ka wonirɗon, itti ka laral ngal iwri dow ɗon, haa ka ngal cippori ton, itti Maasina on ka ngal fuɗɗi ɗon, haa ka ngal lannoyi ton, kala ka Pullo woniri ka laral aduna, haray men hiwrike mo, kala weltorɗo naamu ngon e finaa tawaa on, e wii men hihi e ɗemngal ngal, haray meɗen salmina mo. Haray ko saɗi mon ko tooli. Naam, haray on yewtii ɗo ko hombo won ɗon, e ko laawol ngol waɗɗon haa ka fewndi ɗon ɗo. Haray ko men toɓɓere nde min atto lanndaande nden, addamyankoore nden, ko woni ni duuɓi jelu hiɗon duumi e muuɗum, itti ka meɗen hari hiɗon, e honno hiɗon, honno on naati e nder nde lowre ɗo, ɓay haray ɗum ɗo kadi ko lowre goo ni, hay so wonde ma ko ɗemngal meɗen. Naam, no woniri noon, wi'en na itti ka men mi fuɗɗi. Naam. Baŋŋe janngugol Adlam o, naam, ko yottaade lan ka mi woni ɗo. Naam. E tawgol ko woni kon fof ko maa kon hittinta fii mum, si goɗɗo hittina fii ma. Naam. E mi fotti e binndol Adlam ngol ka weeyo, e mi weltori ngol moƴƴa. Naam. E mi lannditi hoore an taw, ɓay ko ñeñande mi fuɗɗi ngol hiide. Miɗo e ndu suudu ndu wonɗen ɗo e muuɗum. Miɗo iwri ka gollirdu. Naam. Mi hoolaaki, mi wewli moƴƴa moƴƴa wonaa seeɗa. On tuma sin mi noddi on wonnooɗo wennguɗo rangamere mum ka weeyo. Naam. Onon fii lebuɓe jillu ka ɗum won numéro. Mi noddi mo, hari mo toolori senngo Belgique, mo maake Ceerno Mamadou. Naam. Miɗo weltori duɗal maɓɓe, duɗe Ali Kereje. Naam. Mi humpondiri e maɓɓe, ɓe ɓannginani lan, hii, ko binndi Pular. Min ni awa mi acciti kala ko mi jokkono. Mi ñaññande mi acciti lekkol ka mi woni ɗo, ko yawgol ka duɗal. Mi jokki ɗum woni hitaande 2018. Mi jokki winndugol jannga Allah. Mi janngi tawo miɗo weltori moƴƴa. Haa ka won ɗo ko ɗum mi jokki. Bage ɗo. Bisimilla, haray Ceerno Mamadou, si ɗon ɗiyoyi ngu ɗo, haray meɗen hiwno on, meɗen anndi ko on tugalal tigi tigi e nder nde lowre meɗen ɗo, haray ɗon salmina fota, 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 wona seeɗa. E meɗen weltani on, weltani kadi iwtirɓe ɓaawo moɗon, jokkuɓe e ngol binndol ɗo. Haray woni duuɓi jelu hiɗon ka leyɗe annasarayankooɓe ɗo? E no metti sifaade, kono mi ƴettay tu wiyen haray no duuɓi jeenay ɗi woni yawde ni. Duuɓi jeenay ɗi woni yawde. Bisimilla, duuɓi jeenay ɗin. E si feƴƴi leydi ka Italie ka wonɗen ɗo, hari o wuurino leyɗe goɗɗe goo, wano ka leydi annasarayankooɓe, harana ka laheeri ka meɗen to? Mi yehi, mi arti, kono ngurndan ɗan ko ɗo mi woni ɗan ɗaɓɓirde. Ko heddi ko mi yahay tun mi ndaaroya jokkondiraaɓe walla jokkugol enɗan ko tawɗen. Bisimilla. E fii Allah waɗi jooni no ɓay en naati ka nder lowre nden, en naatanay toɓɓe haqiiqaaje ɗen. Naam. Ko fii honɗum Moodi Korka hino waɗde ko woni waɗde kon e nder binndol Adlam ngol? Awa, ko adii kon fuu tawo, si tawi woni neɗɗo on ko o sutii kon tun mo hiyata, haray hino satti faamude min ko mi faami kon, walla ɓen jooɗaniiɓe ɗe golle ɗo ko faami kon, walla ko wonɗo waɗde kon. Naam. Ko waɗi non, e jinndugol an ngol fuu, e ko mi yahata ka duɗal ɗo kon fuu, mi tawi yimɓe ɓen ɗo ko ɓuri kon no nani anglais. E woɓɓe ɓen hay jannaynooɗo men on, himo nani français, kono o jaɓataano wowlude. E ɗum kadi mi junni miijo haa mi tawi min tun ka suudu, haala an kan ka yeebo to woni. O nani. Naam. Mi tawi tigi tigi on, yo mi wakkilo mi jannga taw, min taw mi annda ko hombo woni lan. Kono ko yettude Allah mbi mi fuɗɗi janngude binndol ngol, e ngol anndini lan ko honto mi woni, ngol watti lan suusinde miijagol, inna ɗum jaɓina goɗɗi goo, salina goɗɗi goo. E haray ko wano non mi jokkiri fewndo ɗo. Hannde hannde si Moodi Korka joƴƴinaama e nden lowre, on jonnaama, e honno en innata pays fof, ɓay leñol fulɓe ngol hino ɓuri pays. Hiɗen anndi leñol fulɓe ngol hiɗen ɓuri ko yonta million no 500 e ko fawi nawri yeeso, si tawi en fof en lintaama, anndaaɓe e ɓe anndaaka e muɗum. Hannde hannde so on hikkinaama yeeso, maa si on tawnaama e hikkiiɓe yeeso, si innaama yo on suɓo toɓɓe tati ɗe ɓurtoton fewnitude fii yo ɗenngal ngal, yo binndol ngol, yo leñol ngol yaaru yeeso, ko honɗum wonta ɗen toɓɓe? Ko adii kon fof, no waawi wonde hara si mi yewti, naam, woɓɓe waawataa faamude. Naam. Ɓe waawataa nande ko mi yewtata kon. Naam. No mi attori non e konngi attiiɗi ɗin, naam, wondema ko hara na sutiiɗo ko suti yeeso mum kon tun, naam, waawata faltaade. Ko adii kon fof, mi wonay dundarankeejo ko fanɗi o fii yo yimɓe ɓen janngu ɗenngal ngal. Bisimilla. Fii yo ɓe janngu ɗenngal ngal, ɓe waawa egginde gannde ɗen, ɓe artira e ɗenngal ngal, ɓe annda ko ceernooɓe maaki ɓaawo kon, tagaaɗo ko e haala mum ne'oto, ko e haala makko o ne'oto, ko ɗon o waawata faltaade, ko ɗon o waawata miijitanaade hoore makko ɗum ɗo no boni, naam, walla ɗum ɗo no moƴƴi. Haray e nden ɗon toɓɓere nde wonay aranere nde mi attoto suɓaade. Bisimilla. E ɗimmun ɗum, naam, si tawi woni on newnani lan wowlugol nde, haray mi fuɗɗorto wi'ugol, miɗo hiɗi ka goɗɗo, kono ko ka an ɓurani lan. Yo haray mi wi'ay Fuutankooɓe ɓen, naam, hootee e ca'e mon ɗen. Heddiiɗe ɗen, hiɗon waawi jokkondirde e maɓɓe. Kono hootee ka mon, watton ton saare malal, fii leɓooɓe jilluka, ɗum woni aljanna. Watton ton saare malal, fii yo on waaw jiidaade Fuutankooɓe. Sabu so on hoɗaani ton, on jiidotaako Fuutankeeɓe. Ɗum ɗo wona e lowre ɗimmere nde mi ɓanginta fii muɗum. Naam. E lowre tammere nden, naam, e si tawi woni on newni, naam, mi yewta e nden ɗon kadi, haray nde juutata. Kono mi wi'ay kala ko wi'etee kon mi ruttito e ganndal, naam, mi jaɓataa jannge si wanaa ka haala an. Ko wi'etee kon ganndal, sabu ganndal e haala no serti. Nde waawi en fensitande seeɗa nden toɓɓere ɗon ka ganndal e haala, ɓay miɗo tamƴini buy e muɗum hino ko inte men kon hakkillaaji no piyondiren e nder muɗum, senndidirgol ko honɗum woni ganndal e ɗenngal. Naam, ko wi'etee kon ganndal, naam, hino metti fii, mettaa fii si joom mum faami. Ko wi'etee kon haala kadi, ɗenngal ko feere. Naam. Ko wi'etee kon ganndal, naam, hino fuɗɗii neɗɗo on, o jannga satteende makko nden, maanaa o jooɗoo o taskoo. Ɓay ko wi'etee kon taskagol, hino jeyaa ko wi'etee kon science. O jooɗoo o taskoo, o annda ɗum ɗoo no moƴƴi si mi waɗi, ɗum ɗoo no boni, ɗum ɗoo ɓantay lan, ɗum ɗoo ɓantataa lan. ko ni mi hiwirta hoore an, ko ɗo mawɓe an feggino, ko ɗo leydi an woni ko feggi, ko ɗum ɗo haɗi men ɓantaade. Ko ni werlawal moƴƴinirte, ko ni lawka moƴƴinirte, ko ni jirgiwal moƴƴinirte, ko ɗum woni ganndal. Amma noon haala, hiɗa waawi ka nande hay si a jannga. Selluka. Mi ƴetta e misal. Musidɓe men yoga no ɓaŋo Côte d'Ivoire, wona seteeɓe ton, walla ɓe yaara ka baŋŋe Sierra Leone, walla Sénégal, ɓe nana haala. Selluka. Kono ɓe jokkaaka e jannguɓe, kono ɓe nanii haala. Naam. Awa ɗum ɗon no jeyaa e loore wonde haɓude yoga e duɗiyankooɓe men ka baŋŋe annasaara, hay ka baŋŋe ɗemngal Arabu. Ɓe nana haala, si ɓe haalii haala fii majjingol jom haala, naam, ɓe haala janana. Si ɓe haalii janana kan, naam, yimɓe men ɓen tanƴinoo ko jom ganndal. Tawa si ko anndanɗo haala kan, si a heɗike, a taway ɓe lugga, si a aafii tun, ɓe wuntoto. Haray ko mi daro waɗa wano ɗon. Bisimilla, haray mi weltorii ɗe toɓɓe tati ɗe maakuɗon ɗo e fii muɗum. E haray ko men sewti ka mooɗon ɗo, mi yi'i on holli men ɗo defte. E mi yi'i hay hiɗon ɓaŋŋini ɗo battane binndi ko wonɗon gollude e muɗum. Hiɗon waawi e yewtude seeɗa e battane ɗe defte wonɗe ɗo. Ko honɗe woni ɗen defte, ko honɗum ɗe yewti, e kadi ko ɓuri wondude nafa kon, si tawi no woodi faalaaɓe henndaade ɗe, ɗe fii faltagol, ɓay menen souvent men honno, men innay soono wo soono men yeeɓitay fii faalteeɓe application on, fii faalteeɓe defte goɗɗe goɗɗe men anndindiri wano wonirɓe la Guinée, no ko nawtata non. Buy innay wano gaa non. Ko honno woniri, ko honno woni feƴƴinirde, ko honno kadi duɗe ɗen kadi gaa woni fii faaleteeɓe haray ɓeyditaade e muɗum ɓen? Naam, haray miɗo weltano taw jokkondiraaɓe an, naam, e baŋŋe binndol adlal ngol. Naam. Hiɗen toro Geno Seniiɗo on, bisimilla, yo rokku ceernooɓe men sincanɓe ngol binndol. Amiin. O accidan e maɓɓe haa ɓooya juuta. Amiin. Mi anndintina tun si tawi ɓee ɗoo ka boɗeeɓe ɓen walla ka arabe ɓen ɓe dañano, naam, ɓe yaltatano ka maɓɓe, haray ɓe toppitano, haray no fii maɓɓe, hino wi'ee ko ɓe philosophe. No philosophe walla wi'en tun savant, savant ɓe. Savant. Naam. Enen noon ko ɗum mawɓe men ɓe wiyata waliyu. Hay si woɓɓe e mon hino yeddi, kono meɗen waawi ɓe noddirde noon. Ko sellu kam. Sincuɗo binndol, ko waliyu. Jooɗiiɗo miiji, hiɗa waawi mo wiide ko waliyu, hiɗen toro Geno Seniiɗo yo rokku ɓe cellal duumingal, amiin, accidan e maɓɓe haa ɓooya juuta, ɓe anndina en ko woni e ko'e maɓɓe. Amiin, amiin. Naam, haray ko non woniri, alluwal ngal yiɗon ɗo ngal, naam, menen kadi meɗen nguda. Naam. Meɗen nguda ɗo, ɓay men waawi winndude jannga men hollaama ñaawoore nden ko fanɗi o, naam, men accira yo men ngudu. Bisimilla. E winndugol. Naam. Meɗen jokki ɗo, meɗen winnda. Naam. Ɓay ko binndol wi'a. Selluɗo. Binndol ko bi'ungol, walla ko bi'ungol, ko goɗɗum ngol wi'i. Selluɗo. Ko ɗum addi ngol wi'a bi'ungol. Binndol. Naam. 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 Haray ko konngol raɓɓinɗinaangol, si wiyaama binndol, kono ko bi'ungol woni innde maggol. Meɗen nguda ɗo ɗaɓɓita, ɓay no anndirɗon ɗum, pular ngal no luggi. Hingal luggi moƴƴa moƴƴa, hingal ko ɗemngal yaajungal ko ɓiyata kon, ko hingal waɗi risque ka haala boɗeɓe ɓen, naam, ko ɗemngal yaajungal e baŋŋe ganndal. No yaaruɗaa wo, ko non sikkirta a yuntoyay, tawa yino heddi ka adnaani, ko yaa ruttito e baŋŋe karamoko ma. Naam. Haray, amma ka baŋŋe defte, hino woodi, defte no woodi moƴƴa, façonji ɗin fuu. Wontiri woni baŋŋe ka meɗen ka Italie ka wonde wuurude ɗo, naam, no woodi, woni baŋŋe ka meɗen Guinée, woni baŋŋe no kelli buy hino heɓaade. Naam. Nde deftere ɗo ko musiɗɗo meɗen winndani en nde. Deftere nden noon, si a yi'ii nde, a hutoto nde. Naam. Kono hinde anndina en caɗeele sonnaaɓe Afrik. Ko honɗum e sonjaaɓe wondi? Hinde yewta en e ngurndanji maɓɓe, woni ko resaaɓe ka tawata ngalu no woodi seeɗa, naam, woni ko resaaɓe tawata ngalu alaa, walla ɗe tawata moodi mum, genda muɗum, acciiɓe maayi, acciiɓe walla yehi e seteyaagal acciiɓe. Bisimilla. Hinde yewta en ko honno ɓe feƴƴinirta kamɓe e geɗal ɓe maɓɓe, anngal ɗoyngol, immagol tumbere jemma yaha taƴugol ko yeeyita ka jeere, ɗum ɗon fof haray hinde anndina en, si tawi woni a janngii nde, pellet a annday ko honno ƴettitirta e nder ɓeynguure ma nde. Bisimilla. Haray nden ɗon no ɗon. Hinde kadi hinde woodi, hinde heɓo e baŋŋe Guinée moƴƴa, hinde heɓo kadi baŋŋe gaa si on noddi, mi waaway on wonande sabu waawa wonde heɓude. Bisimilla. Ɗon. Bisimilla. Meɗen yewta on nde ɗo kadi. Naam. Nde ɗo noon haray ko deftere, si mi ƴettii nde mi moosa e moƴƴa, ko waɗi noon. Ko waɗi noon ko deftere yewtude fii lankal dewle. Maanaa ko honno desal weliri, ko honno desal haani feƴƴirde, ko honno desal haanaa wondireede, hara heɓaani haqqe hay gooto e mooɗon. Bisimilla. A accaani gennda ma walla a accaani sonna ma, yawɗa ka yaasi waɗoygol piiji ɗi anndanɗaa hoore ma no hañi ni, haray nde yewta en fii ɗum ko honno waajorta ko. Bisimilla. Haray ko honno wiyantolan safroowo meɗen, wontirɗo baŋŋe Gine woni ko waɗani en debbo docteur jo. D'accord. Yewten jillu ka fii no fii no faamu, fii no woɓɓe faamira e mum. Naam. Nde ɗo kadi haray no wirɗo noon, hinde waawo heɓaade woni ga woni ka meɗen. Naam, hinde waawo heɓaade, si o tawi woni on waɗi e amen ɗo, min waawa heɓude nde. Si on waɗi e baŋŋe Gine, ko toon yimɓe mooɗon woni arooɓe ga, kadi si on noddi yiilirde nden no toon, anndiron noon, mi ɓanngina ɗo baŋŋe yiilirde nde Gine. Hay si ko banndiraawo men on Ceerno Aissa Sow woni ko humpondirɗo mum. Bisimilla. Kadi on waawa hende heɓude nde ɗo kadi ino heɓo. Bisimilla. Naam, nde ɗo mi ƴettay nde, hinde wiyee Anndu Diina Ma. Anndu Diina Ma. Naam. E nde ɗo noon deftere, naam, si mi haali buy sikkay wondema ko ɓay miɗo jokki huunde nden. Kono janngugol nde ɗo, min mi wiyay ko mi humpitotoo kon e mayre, mi humpitotaako ɗum e Lakdariya. Sella. Mi rewi noon e mum, mi rewi, mi rewtike moƴƴa. Ko waɗi ka baŋŋe firo, naam, goɗɗi goo no ñoggaa toon, hara ɗi yowa. Ɗi yowa, ɓe firtaani ko ɗi haani wonde kon. Naam. Kono nde ɗo, ko ceernooɓe meɗen ɓe woni ko wallifanii en nde, kayre kadi hinde heɓoo. Eyi, nde anndina ma piiji buy, hara wanaa ko ƴiyal ngal jannguɗaa, hara wanaa yaa, ko firo ngon jannguɗaa, hara wanaa yaa jannguɗo ƴiyal, rutta ka kadi fira. Fii ruttuɗaa fira kadi. Haray nde ɗo kadi no heɓoo, si on waɗi e baŋŋe Gine, si on ko ga wontirɗon, mais waawa on kadi wonande sabu, waawonde heɓude. Bisimilla. Na, mi ƴetta nde ɗo. Naam. Nde ɗo no wiyee Eltorde. Eltorde, bisimilla. Eltorde. Haray ko deftere duɗe Aali Kereeje woni ko winndi nde. Naam. Haray hiɗe weltanii ɓe, kamɓe kadi e dawro maɓɓe ngo, ko dawro yeɗɗungo, janngu hoore ma, ko ɗum woni ka nder dawro duɗe maɓɓe. Naam. Haray hiɓe jokki tigi tigi on, hiɓe gollude, kayre kadi hinde heɓoo, naam, moƴƴa wonaa seeɗa. Bisimilla. Nde ɗo noon, nde jeyaa e defte fayda adaaɗe yaltinireede ndi, ŋaroondi ndi wonɗo hiwde ɗo, nde woodi kadi hinde heɓoo no hiiruɗon ɗo, ila jogii ɗo yoga e majje miɗo accira. Bisimilla. Yiitugol. Bisimilla. Ka wontirɗaa noon wo e nder leyɗe boɗeeɓe ɓen ɗo hinde heɓoo. Ko waɗi wontirɓe Alman no soodude nde, naam, Espagne ɓe soodude nde, naam, wontirɓe France kan no soodude nde, yimɓe buy hino moodi no soodude nde, haray kayre kadi hinde heɓoo. Hinde ɓannginanay noon piiji buy, hinde ɓannginanay ko honno ñalle ɗen feƴƴiri, hinde ɓannginanay beebere adlam nden, ko ɗum woni alphabet adlam o. Hinde ɓannginanay kadi konngi meɗen ɗi tawata, si on newnanii lan, mi wooday ko mi yewti seeɗa e majji seeɗa. Faɗɗi moƴƴude. Naam, hinde yewta en ɗo baŋŋe bootol leydi ngol, ko honɗum woni bootol leydi, ko ɓe wiyata globe terrestre kon, ka baŋŋe, hinde ɓannginana en kadi baŋŋe Fuuta, ko honno tigi tigi on waalori. Naam. Ino ɗo, o ɗo ko Fuuta hannde jooni ni, mo tawata o ɗo si on ƴeɓɓii mo, naam, imo ɓuri fayda Luxembourg jallude. Fuuta hannde jon, naam, na hanki jon. Ɗo ko fii bootol leydi ngol nde woni e yewtude, ko honno mbaɗɗudi ndin, ko honno noddirte, naam, ɗo kadi hinde yewta en. Bisimilla. Ɗo ko fii norɗi ɗin ngo woni e yewtude. Norɗi ɗin ngo woni e yewtude, ko honno. Awa ɗo kadi nde ɓanngini ɗo ko honno jannganaaku ɓen woniri ka men. Naam. Ko honno ɓe tampiri, ko honno tawata na ganndal, ko ɓe happu ngun, ɓe wona funseede, hara ɓe waawata miijitanaade hoore maɓɓe. Si on tigi jokkii ɗo duuɓi 25, duuɓi 26, woɓɓe no lannira jannde ka men duuɓi 28. Selluka. Haray on ɗon hannde kadi alaa ko waawi waɗande hoore makko. Ɗon ko selluka. Haray ɗum ɗon kadi nde ɓannginana en ɗo. Ɗo kadi ko yimoore Gine nden e liiliwal mum ngal, ɗum woni drapeau on. Haray kadi nde ɓannginana en ɗum. Bisimilla. Nde ɓannginana en piiji heewɗi e mayre, moodi e konngi kesi ɗi tawata hino yewta ko honɗum woni pullo, maanaa ko honɗum woni innde pullo on tigi. Ko honɗum innde ɗen firti. Hari si goɗɗo wiyaama Demba, ko honɗum woni Demba? Si goɗɗo wiyaama Paate, ko honɗum woni Paate? Si goɗɗo wiyaama Yero, ko honɗum woni Yero? Si goɗɗo wiyaama Muumini, ko honɗum addi haa wiyaa Muumini? Muumini. Ɓay haray pular ngal hino tentini haa laaɓi poy kala ko ngal yewti. No anndirɗen noon, si goɗɗo wiyaama Muumini, ko ɓay haray baabe makko faatike ado dañeede. Walla si o wiyaama Muuminatu, haray ko ɓay yumma makko faatike ado dañeede. Naam. Haray ko en anndu ɗum ɗon kadi wano no wonde ɓanngirɗen ɗum. Ɗo kadi mi daro wano ɗo. Bisimilla. Naam, hino woodi kadi nde ɗo, kadi ko ceernooɓe meɗen, naam, wontirɓe baŋŋe Dingiraawe woni ko wallifanii en nde. Bisimilla. Nde ɗo no yewta en kala ko wiyetee kon e ngeedankowal. ko wiyetee science. E nder ɓanndu neɗɗanke, ko honno waalori. Fuu hinde yewtay. Nde ɗo kadi hino heɓo wonande faalaaɗo lugginde ganndal mum e muuɗum. Nde hinde woodi, nde yewta en baŋŋeeji ɗin fof, ko honɗum haana waɗeede, ko honɗum nodditirte nokkeeli ɗin fof. Nde ɗo kadi hino heɓo wonande faalaaɓe janngude ɓen. Bisimilla. Bisimilla. Naam, haray hino faɗɗi e moƴƴude, haray min weltike, min jarni on, haray tigi tigi ko yewtuɗon en fii ɗe defte yogaaje ɗo, haray no mi wiirta noon, kala musiɗɗo men, kala ka wontirɗon, kala alagal aduna faaloyaade, faaloya, hono faaloyeteeɗo heɓude ɗe, haray min accay toon raŋa meɗen ma tonngoode, jogitiiɓe ma anndanɗaa hoore ma, hara ko ɗeri ɗi waawata yaade jokko ndu woni page ji, waawa ɓe wallitaade woni, wano wonirɓe Guinée ɓen, ma karamokooɓe men buy hino ga, wonirɓe Italie ɗo, France, Allemagne, Luxembourg, Portugal, Espagne, haray hino woodi feere muɗum fii kala faaleteeɗo tawtude ma jokkude. Haray noon fii faalaaɓe fuɗɗaade ɓen, ɓay hiɗon anndi, na inata enen Pullo Fuuta tun, kono enen banu Aadama no yiɗi innugol, min mi alaa temps fii si mi arti ka golle, si mi udditi livre, si mi udditi deftere, fuɗde mi fuɗɗo janngude, haray mi ŋoŋi, haray mi ɗaanike. Si tawi noon jooni noon hara ka awlitirde, ka application ji, ka téléphone ji, no woodi toon kadi feere no ooti waawata janngirde? Naam, ko adii kon taw ɗo, mi yewtay taw, mi sappo wonɓe jannude Pulaar ngal. Naam. Eyi, janngine janngooɓe Pulaar ɓen, janngineeɓe, yo ɓe suusu, janngineeɓe yo ɓe tasko, janngineeɓe wonaa Pulaar ngal ɓe woni janngude, ko ganndal ɓe woni ɗaɓɓirde Pulaar ngal. On nani, haray wonaa yo on jannu on tigi sikka ko waawugol janngugol binndol ngol tun gasi. Haray janngine on tigi jon, hollon mo himo waawi sincude e maggol, himo waawi gollitirde. Min wano ko mi gollata kon fof, ko e maggol mi woni gollitirde. Si mi udditii foogirgal an ngal, ko ɗum mi woni gollitirde. E noone gollirɗi ko mi woni sincude, maanaa mbaylankooji, ko ɗum woni usine woytos, ko e maggol mi gollata. Haray miɗo anndina ɗum ɗon taw jokkuɓe janngugol binndol ngol fof. Bisimilla. Amma noon janngugol ka honno wiyanteelan ka awliti, ɗum woni ka application ji. Naam. No waawi on tigi jannga toon. Kono fii ya anndu tigi tigi ñaawoore nden. Ya sinndindir, si mi wiima ɗo jooni, lef jannginoowo on sentaaki hannde, ko waɗi noon haɗi o sento, ko ɓay haray ros kuuɓal jon wonaani ko noddi mo. Haray no satti ka on tigi jon falto. Ɓay si mi ɓanngini lef on, hino sutii e sonnaajo. O nani? Naam. Haray ko ma on tigi waawa ɓattaade annduɗo, waawa mo faltaade ñaawooje ɗen. Ka application, ɗa waawi janngude. Naam. Ɗa waawi janngude, ɗa waawi wi'ude so a yii no winndi, jannga. Naam. Kono si winndiraama kadi teddingol ñaawoore nden fof, naam, an jannguɗo ka application mo tawata e gooto haalnaani ma e fus, a waawataa janngude. Haray ko ɗum ɗon woni ko senndi ɗin ɗon piiji. Bisimilla. Haray no faɗɗi e moƴƴude, e haray ko anndingol tun kadi jamaa on kadi fii faaleteeɓe fuɗɗaade ɓe anndanɗaa hoore ma hara no humpa yi'ugol binndol ngol, ɓe alaa feere fii yahugol no gasa YouTube ma Facebook ma ɗum. Ka nder Play Store woni jogiiɓe Android ɓe ma ka nder Apple Store woni jogiiɓe iPhone ɓen, application Janngu Adlam on hino toon, hiɓe etani en noon piiji buy e muɗum fii fuɗɗotooɓe ɓen annda hoore ma hara ko tigi tigi, no innirten ka meɗen noon ko janngugol, honno baasiñiijo on haray fii toɓɓanaaɓe ɓen ma fii sigugol no ɓe wiiri ɗo noon, haray noon fii tigi tigi luggingol ganndal ngal, faamugol, hara na janngugol haala kan tun anndugol, ɓay ɗon anndi musidɓe men buy, haray ko innata no humpa ko anndugol ko honno Bluetooth innetee, ko honno téléphone innetee, ko honno université innetee, hara na ɗin ɗon piiji fof, iɗa waawi annde honno ɗi innetee, kono no ɓe maakiri ɗo noon, si tawi a lugginaali e nder muɗum, kala ka wooda ko tokkoya e muɗum, haray hino satti fii ɗum ɗon noon. E na woɗɗingol misal, haray buy e meɗen hino janngi Alqur'aan on, hino cippini, kono ko seeɗa ɓe firi, haray o ti darto ɗo jannga Baqara haa ngol lanna hunjongol, kono hara anndaa ko honɗum woni janngude e muɗum. Haray ko ɗum ɗon woni anndugol, waawugol yi'ugol ka winndi jannga e anndugol ko honɗum winndi nder ton, ko honɗum binndol ngol yewti. Haray ko ɗum ɗo tigi tigi ka ñoggugol woni raɓɓiɗingol ber ko ɓe yewti en ɗo seeɗa e muɗum. Haray no mi wi'i ɗon annditingol kadi mi ɓeydina on ton raŋa meɗen kala no faalira ɗon noon fii waawugol humpondirgol e jannayɓe ɓen e duɗe wooduɗe ɗen, woni ka meɗen ga, woni ka leyɗe anasarayankooɓe ɗo woni, wonirɓe ka sengo telen Afrique to woni leyɗe ɗen itti Sudan haa nawri ka meɗen haa Mali nawri yeeso. E si feƴƴi ɗon haray yewtane mi falte memu toɓɓe seeɗa ko ni ka binndol ngol fewndi ɗon. Ɓooyal ɗo ɗe balɗe e yi'i jonnde moolanaande waɗi Portugal ɗo. Haray ko honɗum waawɗon en sifanaade e muɗum? Ɓay mi tamƴini tun ɓe faamu on seeɗa, tawaaɓe hooreeɓe hikkaniiɓe yeeso e senngo binndol ngol, haray ko Portugal ɓe tooli, ko toon ɓe wontiri, e wonirɓe France. Haray ko honno feƴƴiri, ko honno fewndori Europe ga, ko honto fewnda e adunamiyankooɓe ɓe? Naam, haray ko adii kon fof taw miɗo yelanooɓe jam e kuuɓal, kamɓe ɗo ɗowɓe en e muɗum. Ɗum woni Ceerno Kola, ko ɓen woni aflanɗo, woni ko gasini ɗe balɗe ɗo. Hari ko kamɓe woni ko laami Winden Janngen Europe. E ko kamɓe woni ko gasini e duuɓi ɗi ɓe halfinaa ɗi, wonti ko arti ko ceernooɓe meɗen wontirɓe no Belgique fewndo ɗo. Haray ɗen tori yo Geno on waawɓe e anndinde no ɓe ɗowira e Winden Janngen e baŋŋe Europe ɗo, haa e baŋŋe leyɗe ɗen fof, fii yo en waaw hewtoyde ka faalaɗen ton. Naam, haray ɗum ɗon no tinirɗon non, min mi waawaano yahude, ko waɗi non hari muraad ɗin no jilli. Sabu goonga ɓe yaka wonɗen ɗo, e tawi amo haalude, e en wonanaa hoore men, ta goɗɗo wi'i en hiɗen hetti. Sabu sa waɗata ko faalaɗaa, e saa'i kala mo faalaɗaa, haray a hettaaki ko a jookaaɗo. Jookaaɗo non ko ɗum woni colonisation, haray ɗa colonisa e baŋŋe ɗen fof. E ɓe yahuno ɓe tumbondiri ton fii waylugol laamateeri ndi, e laamu ngun, laamu yi Winden Janngen Europe. Ɗum ɗon kadi feƴƴuno e jam. Tumbondiral, ɓe hunii ton, ɓe yewti moodi o piiji heewɗi e ɓoreeji heewɗi ɗi tawata e naa fof waawɗen yewtude ɗo, kono hiɗen tanƴini e ɗi nawray en yeeso fii waawugol moɓitugol sukaaɓe Winden Janngen ɓen e baŋŋe Europe. Miɗo tindina kadi sukaaɓe ɓen yo ɓe tinno e muɗum, yo ɓe wakkilo, ɓe ɓatto, e ɓe annda mawɓe ɓen ko yer maɓɓe on ɓe addata. Si ɓe addii haa nokku, enen kadi ƴetten kan ɗon, naɓen haa enen kadi ka doole men ɗen haaɗi. On tuma sin kadi no gasa haray sukaaɓe goo kadi immike, elten kadi fayɓe ɓen, ɓen ɗon kadi jokko haray aduna on mbi hiiɗen mo ko non o woni yaarude. Bisimilla. Haray on ceernooɓe wonanɓe en toon, ɓe haray meɗen yelanooɓe jam, meɗen hiwro kadi musidɓe men wawnooɓe seenaade fii tawde e jonnde nde men yi'i golle ɗen ka hoore weeyo so woni ɓe musidɓe men ɓe Pinal Média e kadi anndanɗaa hoore ma e yahunooɓe toon ɓen fii semmbingol ñalaande nden. Haray mi aray ɗo toɓɓere wonde goo anndanɗaa hoore ma ko rewi men menen, menen anndanɗaa hoore menen ɓe heslayɓe, menen ɓe winndayɓe, menen ɓe arayɓe weeɓita. Hiɗen mari ɗo yimɓe buy wonɓe ka annasarayankooɓe ga, woni ko ɓe innta kon blogueur, woni ko ɓe innta kon journaliste. Kono hiɗen reendi ko seeɗaaɓe woni itti sikke non musidɓe men ɓen woni weeɓitude, woni semmbinde. Hiɗen anndi le hannde hannde goonga ko wonda ko wiyeten kon ka giral 21ɓal ɗo, ɗum woni au 21e siècle ɗo, ko jamaanu technologie, ko jamaanu TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Jamaanu anndaa hoore ma dal ko technologie ko ɗum ɗon fewndi. Ko honɗum onon, ko honno wonɗo yirde ɗum ɗon, e ko honɗum kadi so tawi on wasiyoto menen, ko honɗum wasiyotoɗon men e hoore ɗum ɗon? E ko adii kon fof, kamɓe jokkuɓe waɗugol ɗii piiji ɗo, ɓe fotu anndude si ɓe yii dubune dubune yimɓe no ara ndaara ɓe, ko ɓay ko ɗenngal ngal ɓe woni yewtude. Si tawi woni wanaa ɗenngal ngal ɓe woni yewtude, haray ko maa ɓe waɗa jippiro moolanaango, ɓay si en mi jonna on ɗo eɓɓoore fannude min nde mi waɗata sono o, si tawi woni jewle porto ɓen, ɗum woni kibirɗe maɓɓe ɗe, radioji maɓɓe ɗi, walla ko yowiti e télévision ji maɓɓe ɗi, ɓe waɗi jewte, ko enen musidɓe men ɓaleeɓe ɓen ɓurata arde waɗa ton dewtale. Ko ɗum wiyetee dewtale, ko commentaire nder ton. On nani? Ko kamɓe ɓurata arde waɗa ɗum ɗo nder ton. Haray si a yehii noon ko ɓaleeɓe ɓen waɗi kon, a taway fayda a ɗuuɗata yiide ton boɗeeɓe ɓen no ari waɗi ton mana ko wiyetee kon dewtale. Haray ɗum ɗo ko kamɓe tigi ɓe haani jooɗaade miijitoo fii ɗum ɗo, ɓe annda wondema si ɓe daraaki fii ɗenngal ngal, haray hino bonani ɓe moƴƴa wonaa seeɗa, ko atta ɗenngal ngal ɗaano haray ɓe ɗo. Eey. Bisimilla, e min nanii ɗon haray fii battane ko rewi en enen annda hoore ma fuɗɗori lan min nawri kala annda hoore ma ɓurɗo lan anndeede. Kala wawɗo, so yiɗo hannde hannde woni ko innetee ko médiaji moolanaa ɗin fof, ko jamaa on woni sennditude. Si en ƴettini ɗo misal woni ɓe tappa ɓe mullere hannde hannde ko waɗi sabu ɓe annda hannde hannde waɗi ɓe mari millionji ɗumaaji ko ɓay ko jamaa on ɗo woni ɓe jokkitude. Awa haray no ɓe haaliri naane noon, enen kadi hikkaniiɓe yeeso ɓe wonɓe semmbinde fii leñol meɗen ngol. Si tawii en iwtiraali ɓaawo ɓen ɗon, en semmbinaali ɓen ɗon, haray naa ɗo janano on ɗo arata semmbina en. Ɗum ɗon koko annduɗon, koko mi anndi, koko annduɗen en fof e muɗum, haray mo bee yo wattan yila e muɗum. Awa mi hewta ɗo noon e toɓɓere goo kadi mettunde sifaade fii muɗum, kono koko fewndi, ma haray memanen e muɗum. E ɗi nder ɗi duuɓi 10, nder ɗi duuɓi 20 ɓa wonɗi feƴƴuɗi ɗo e fewndiiɗi jooni, hiɗe yiwde e nokkureeji meɗen buy e muɗum. Hiɓe no woodi musidɓe men wonɓe yaade ka janneeri, wano enen wonɗen arde Europe ɗo ni, ma woɓɓe yaha ka leyɗe heditiɗɗen, janngoya toon faamuuji, janngoya toon naamuuji, janngoya toon gannde. Ɓay haray ganndal ɓe ko ganndal, hay ñanneyaagal ngal no nafa. Ko non woniri. E ɓay ko, so nanii ɓe inna ñanneejo ko bonɗo, Ɗum koye haala tun rewi. Ñanneejo on, si o ñaamaali goɗɗo, haray na e bonki o woni. Ko ganndal makko o jogiti. Haray noon hiɗe yiide ɗum ɗon, e ɓe ara, buy e meɗen, ɓe ara, eɗen nande koɗooli buy, inɗe mum no wayleede. Anndanɗaa hoore ma, ka innete ley feto, ka innete hoore hayre, ko annda hoore ma ka ɗenɗe men, hara hiɗen anndi ko honɗum woni misal ngal, ɗen anndi ko honɗum firi, ɗen anndi ko honɗum woni naamu e taariika nokkuure nden, itte waɗe e haala jananɓe goo. Ko honɗum wi'uɗon e muɗum, itti sikke non onon duumaniiɓe en ka fii ɓantugol naamugol, ka fii innen gollugol ka hakkillaaji ñawndugol e ñabbeeli ɓurɗi hulɓinaade ɗin, ɓay ñaw ɓurɗi hulɓinaade ɗin, eɗen anndi ka hakkil haray woni. Naam, haray taw miɗo weltori lanndal ngal moƴƴa wonaa seeɗa. Ko lanndal ngal tawata ñande o men hiɗa yewtude fii maggal, ngal men ɓanginta kadi soono wo soono, wata innde koɗooli ɗin wayle. Ƴetton ɗo e misal, ka wiyetee ton hannde ka Afrique leyri to Sud Afrique, hiɓe artirde innde koɗooli maɓɓe, ɗi tawata portooɓe ɓen ƴettuno ɗi, nodditiri no ɓe faalira non. Haray ko honɗum mi faalete ɓanginde ɗo? Si en ƴetti wano ɗen inɗe walla ɗen inɗe woni ko neɗɗo on walla ko koɗooli ɗin, ko ɓe woni addude ɓe okka inɗe ɗen en firiɗe ka pular, haray no yurmi. Accon hakke mi ƴetta ɗo innde ɓurnde lollude nde. Usmaan. Si en firi Usmaan, hara naa ko ɓe sakkiti jonnude kon, ko ko firi kon tigi ɓaawo. Usmaan ko honɗum firi? Ko cofun dooku. Yarli goɗɗo inna e ɓiɗɗo mum cofun dooku e pular. Naam. Abubakir kadi yo ɓe yahu ɓe ndaara. Walla onon tigi hannde no, ko no wiirɗon non ko jamaanu telefonji e technologie wonde. Yehee ndaaron ko honɗum firi Abubakar. Abubakar Siddiq, yo ɓe yehe ndoore. Ko ɗum woni ɓiɗɗo baaba ngelooba ba. Ɗee ɗoo inɗe, menen men hiɗataa ɗe firude soono wo, kono haray meɗen toroo musiɓɓe men waɗooɓe ɗii piiji yo ɓe ɗuytu, ta ɓe waɗu en jiyaaɓe. Sabu wonde jiyaaɗo ko neɗɗo tawata mo waawa hunnanaa hoore mum ko o ñaama, ko o ɓornoo, ganndal o alanaa hoore makko, hay innde makko nden ko o luɓiiɗo nde walla ko o ƴettuɗo nde nokku goo. Ko ɗum woni jiyaaɗo. Kadi no ɓe waylirta non innde koɗooli ɗin ka meɗen, ko montugol peƴƴol men ngol. Ɓe montay woni peƴƴol men ngol, ɓe jooka en, maanaa ɓe colonisa en. Ko ɗum waɗi min miɗo woni e suno wondema yo école franco-arabe ji ɗin yo ɗi acce gollireede ka meɗen. Wanaa ko moƴƴi. Ko colonisation ngo non kadi. O nani? Ko colonisation non, ko yaa iw ko wonɗaa kon, wontaa ko mi woni kon. O nani? Mi ƴetta ɗo e misal, e defte winndaaɗe ɗen fof, ɓe naa ɓe annabaaɓe. Defte winndaaɗe ɗen fof, kaka Alqur'aanaare ɓe ƴetti ɓe winndi. Hiɗen mari kummaluuɓe e gannde. Sellu ka. Wijiiɓe e gannde. Sellu. Ko haɗi janngen ko men ko. Ko goonga. O nani? Sabu ko si ɓe wi'ay wo hakkil, hakkil no wayi wa booliwal, wa ndiyan. Naam. Sa ƴetti ndiyan ɗan, a waɗi ɗan ka booliwal ngal norɗu baka, ɗan ƴettay mbaadi baka. Mbaadi mum, naam. Sa waɗi ka ɓale kadi, ƴettay mbaadi ɓale. Sa waɗi ka dane, ƴettay mbaadi dane. Haray mi felataa kadi ɓe wonɓe waɗde ɗum ɗon. Ko waɗi, ko mawɓe ɓen naɓi ɓe, ɓe janngoyi ton. Si ɓe naɓi ɓe non ɓe janngoyi ton, yo ɓe fotu anndude si goɗɗum alaano ka hoore maɓɓe, ko ko ɓe artidata kon ɓe tanƴinoto woni haqiiqa. Ɓay ko ɓe yahayno harayno hay fus alaa ka hakkille maɓɓe. Bisimilla. Ɗon haray laaɓi tigi tigi, ko ɗum ɗon wonno hay toɓɓere hikkituno ɗon, nden ko mi faala en ɓeytude e muɗum. E hannde hannde ka fewnden ɗo itti sikke noon si en meemi enen Fuuta, enen Fuutayankooɓe ɓen, enen Fulɓe ɓen noon hiɗen ɓuri duumaade mum, ko goonga leƴƴi hedditiiɗi ɗin hino jokkiten kono enen Fulɓe ɓuri duumaade e muɗum. Hiɗen jikkini hawkugol, mi innataa naɓugol. Ko goonga ko konngol sattungol on acca hakke, kono hiɗen jikkini hawkugol ɓiɓɓe muɗum. Ɓay a yiyay ko alaa ko ɓuri kaande e hawkugol ɓiɗɗo muɗum, min mi innay ko ƴettugol ɓiɗɗo ma naɓa mo nokkuure nde a anndaa ko honno woniri, a anndaa ko honɗum woni ton, a anndaa ko ka o yehi ɗon, a anndaa ko honɗum o artidata e muɗum, inna hi yo yahu o ɗaɓɓa ganndal e nder muɗum. Pellet on ɓiɗɗo so yehi kala ko artiri no feƴƴa ko maako non ɗo kon, o sikkay ko ko woni ton ko ngun ɗon woni goonga on. Ɓelle ɓiɓɓe hannde hannde ko ɓe woni arde yedda mukobaaɓe meɗen, ko ɓe woni arde yedda naamuuji meɗen, ko ɓe woni arde fitta peƴƴi meɗen. Ko honno wi'oton e ko honno ɓeytoɗon e muɗum fii mokobaaɓe? Ɓay hiɗen anndi si tawii jamaanu hittay ko fewndiiɓe ɓen fuɗɗotoo, ɓe wurtana paykoy koy. Ɓay ngun jamaanu ɗon haray kamɓe on ko boni kon boni. Kono hiɓe waawi fewntude e muɗum, itti sikke non fuɗɗora entude koy. Ko honɗum wi'oton ɗum e ɓen, ɓen mawɓe meɗen e geɓalɓe meɗen, ƴetta e ɓiɓɓe mum ɓen inna kamɓe ganndal ngal kaka janano woni ka an fus alaa ɗon? Naam, mi fuɗɗoray taw anndintingol en ɗo, ɓe wi'ay wo ko mi sakko fii Hino mi jaabora lanndal ngal. Ko hino yurmi. Ko hino yurmi, waɗi si en ƴetti misal, ko Al Jazeera ɗe balɗe. Mi sikki no feƴƴiri tun telema lebbi 6. Al Jazeera, ɓe waɗino ceernooɓe kummaluuɓe Fuuta Jaloo, iwnooɓe Fuuta, seeni e Arabie Saoudite e nder Madina. Ɓe woni ton, ɗum ko Ceerno Salim Fullaani. Ɓe anndanɗaa hoore ma, Arabu ɓe jaɓaano ɓe arta. Ɓe wonno ton, ɓe wonti saatugol defte. Ganndal maɓɓe ngal le, ɓe ƴettaani ngal sinaa Fuuta. Ko ton ɓe duɗi, si ɓe immii ton, ɓe seeni ton. Ɓe yetti, yii ko ɓe woni gerde kon, wii tigi tigi, ɓee ɗoo ɓe haanaa ruttaade, ɓe haani wonde ɗoo. Haray ko wurnitugol duɗe men ɗen atti. Wurnitugol duɗe wonnooɗe Fuuta ɗen, no ɓe wonnoo jannginirde non. O nani, catoɗen enen kadi ganndal wonngal ɓaawo ngal, ngal awa, ngal tawata alaa ka men ngal, ngal ne yahanaama, egginen ngal, artiren ngal ka haala meɗen fii yo taw hara paykun kun welanay kun fii faltagol tinna. Kun gayna tinna, hara kun funsaani happu makko duuɓi 20, 30 e janngugol huunde wootere tawata o faltaaki. E feƴƴaa ko mi ɓanngini naanen kon, haqqil ko ndiyan. Ka waɗɗaaki wo ko ɗon ko ƴettata. Mi ɓannginay tun. E mo jannginaniima, o jattiima. Sellu ka. Mo mawɓe men ɓe maakay wo mo hiiri ka hirti nunnay fenaande. Ko goonga. O nani, haray kadi mo ñamminiima jeyiima. Ko ɗum ɗen fotuɗen anndude. Ko honno, mi ƴetta ɗo misal, ko honno min mi iwrata ka amen, mi seenoo ka leyɗe janngugol. Ko janngugol mi yehi, mi jannga ton dumunne walla wi'en kitaale 20, 15. Ɗum woni duuɓi 20, 15 mi arta. Mi arta tun, mi inna mi ari didugol duɗal. Mi duɗa duɗal, ko ganndal mi yahunoo waɗugol non. Hiɗen anndi janngoowo ko satteende honɗum o mari. Ko honto ɗin mbuuɗi iwi, ko ngal duɗal wonaa darnireede? Lannditoɗen ɗum ɗoo ko e men. Aduna on hewtii ka tawata, e ko ittiri yimɓe ɓe heɓuɗaa ɓen, ko ittiri ɗum ɗon waawaɗaa fewjude. Ko mi yewti kon non no gasa e miijo on faltoto. O nani, haray ko ɗum ɗoo no haanaa haɗeede. Miɗo anndi non ko lowre moolanaande, kono men hula. Ko waɗi non, Nelaaɗo meɗen, on mo jam kise woni e muɗum, ko arnoo ko kanko tun. Kono o yamirno en jokkugol ko moƴƴi, o darti haa o heɓi e lowre. Ko en foti tun anndude, goɗɗo wonata dow, o ndaara ley enen wonɓe waɗde ɗee golle ɗoo. Sellu ka. O wonata maanaa ceernoojo wonɗo dow mo nanti ɗon e kaftaane makko njano. Walla wiyen dawrankoojo, politicien jo ka woni dow ton, himo haɓɓi cravate. Himo ɓorni laaɓuɗi, himo ñemba. Tanjinoɗaa o ugginoto ley. O uggino, o jaɓata. Ko catotoo ko ñoƴƴude ma. Haray ko e mbeedu wakkilaare. Bisimilla. E bisimilla, haray on yewti ɗo moodi tigi tigi toɓɓe e haqiqaaji e muɗum. E itti sikke noon fii battane needi paykoy koy. Jooni, e mi falte e memu toɓɓere wonde ko kadi anndanɗaa hoore ma woni ni duuɓi, e woni ni gire gire, e siècle ji e muɗum, e Pullo Fuuta hino yalti. Ɓay ko fii Fulɓe ɓe wonde yewtude. Hay Asie, sa yehi, no gasa sa yehi boutique on, ino tun on jaaraama, a taway ko yettaaɓe Jallo ma Ba, ma Bari woni ton. Aɗa wacce hakke yette Ba e Bari en. E hiɗen anndi ka leyɗe annasaarayankooɓe ga kadi buy hino jiidaade, hiɗen yelani ɓe wonɓe jiidaade, yo Allah moƴƴinan ɓe jiidi ndin, waɗa ɓe wonɓe jiidaade ɓanta e ɓe naamu ngon e ɗeggal ngal, e leñol ngol, e diina kan. Ay, yejjude diina kan ko wondi e haqiqa e muɗum. E ko honɗum ɓeytanɗon ɓen no? Ɓay, si mi ƴettii ɗo misal hannde hannde, buy hino jiideede ga, gon ko wiɗon ko naanen, jannga haa heɓa faamuuji goo hiɗo yiide mise, woni Italie ka wonɗen ɗo, woni France, woni Espagne, woni Amérique. Hannde hannde hay ka anndanɗaa hoore ma innen, ka birooji moolnaaɗi fii yo ɓe faamu. En yiyay toon ko yettaaɓe Jallo, yettaaɓe Ba, yettaaɓe Bari, hara ɓee ɗoo hiɗen anndi moodi kay rewa rewa wo ƴiiƴam pullo no e maɓɓe. Ko honɗum marɗon ko ɓeydanon maa ko wasiyoɗon ɓen ɗon fii yo en wata en yanu saayi bee saayi e ka bannande ka bannaaɗo? E hino metti sifaade on baŋŋe ɗon, ko waɗi ɗum hino lanndani taskotooɗo. Neɗɗo si o taskotaako, ko konngol ngol hawalɗon ngol naane, ko ngol ɗon mi fuɗɗitoto hawkugol, o hawkay. E seteyaagal ngal wonde waɗde ngal, ngal moƴƴa. Ngal moƴƴa fes. Ko waɗi noon, ɓe wi'e wo ko lappi ndiyan ɗan kon saaki liƴƴi ɗin. Sellu kam. O nani? Ko heskarankaaku luggungu ɓe woni waɗde. Ko yo ɓe raɗo en ka men saako ɗen, ɓe ara ɓe hoɗa. Ɓooyataa ka men, tawa ko en hoɓɓe, ko en jananɓe ton. Ko ɗum le fewndi. Si en arii ɗo, min mi miijike fii hoore an tun weli foti an on. Mi addii ɓeyngu an ɗo janngo. Min woni ɗo e anndi no wiirɗen non, gonga ɓe ko heɓuɗaa ngal wo ɗo, a heɓataa ɓuri ko laamu ngun. Hay laamu ngun no waawa ma accude balɗe, ɓe hetta wuren. En yii ko waɗi hakkunde risɓe ɓen ɗo e maɓɓe. Ngiiru ŋaañotaako. Ngiiru ŋaañotaako. Jooni non wi'en ɗa mari suudu ndu cuuɗi ɗiɗi tati, a jiidike ɗo ɓiɓɓe nayo. Janngo a waalike a accii ɓe. An a miijitike kon ka faaɗi ɗon, ka sokuɗaa ɓe, accuɗaa ɓe ɗon. Ɓe yeeyay ɗum ɗon, ɓe senda, ɓe fuɗɗitoo wano fuɗɗitornoɗaa ɗon ko arɗaa ɗo. Tawa e nokku alaa ka ɓe jaggi. On nani? A miijike taaniraaɓe ɓen ɗon ko honno wayiroyta? Enen le, mawɓe men ɓen ɓe miijino ɓay ko ɗum adduno yo ɓe yanño Fuuta, ɓe wi Fuuta Jaalo. Ko maa Fuuta Jaalo, ɓiɓɓe Fuuta wuura e ɓuttu. Ko ɗum firingol konngol. E ɓe inni ko ɗo ɓe wuurata, ɓe yanñi leydi ndin, ɓe yanñi laamateeri ndin. Enen le ko ndu wonde wadde hiɗen faaɗinande ɓiɓɓe men ɓen. Ha en hawkay woni konngol mon ngol on falja. En hawkay woni noone men on, en hawkay woni geɗalɓe wonaaɓe heɓeede ɗo ɓen, tawata alaa ka ɓe hoota. En yi'ii e misal ko Sarlon haɓi, woɓɓe iwno Sarlon, no Liberiya dogi arti e Fuuta. Tawi te alaa ka ɓe hoota. Ko ɓe hewti ka tufunde Labe ka honto ɓe waali, ka mudulande latete ton, ko ton ɓe waaloyi. Selluka, selluka. Ɗum ɗo no anndinay wonde hiɗen haani heɓude haqqil, ɓe ka meɗen heɓa haqqil, taw ko ton kaw. Sabu min si mi dogii ka amen mi arii ɗo ɗaɓɓugol, ko ɗaɓɓere mi ari. Kono ɓaawo hiɓe haani daraade kamɓe kadi. Fii no ko woni heɓaade kon tabitira ton, fii en tabitu ton. Hara hiɗen haani jonnindirde juuɗe moƴƴa enen wonɓe ɓaawo ɓen e wonɓe nder ɓen, kono taw ɓe loota ngeetu ngu. Ɓe artira ngeetu ngun e noone ɗumani, sabu en hawkay woni geɗalɓe ɓen. Bisimilla. E, si feƴƴi noon, e nde toɓɓere ɗo kadi, en yowto hanin ko e leggal on no, en cippi leggal ngal jooni ko fii calɗi ɗi wonɗen haalde fii muɗum. Naam. En yewti fii mawɓe ɓen, en yewti jiidotooɓe ka meɗen ɓen, jiidotooɓe gaa ɓen. Sukaaɓe men buy kadi, hino gaa, hino mari on ella ɗon. Buy ko hatta ɗum, woɓɓe innay ko hatta ɗum hootude, ko ɓay haray ko ɓe koɗo ga, kono si ɓe hooti ton, hiɓe anndi ko ton ɓe ɓuri wonde koɗo. Ɓay haray, fii honɗum inniri ko ɓe inna woɓɓe, buy ɓe inna ko ɓe hoɓɓe ton, ko ɓay haray go'o, ɓe nanta haala kan. Ɗiɗi, ka mbaadi, ko mbaadi pullo, ko mbaadi fuutankeejo, kono hara pular ngal ɓe laɓɓina. Hara hay jilluka kan ɓe laɓɓina, itti sikke noon hara yewtete ka Fuuta kan. Ɗimmun ɗum, e hiɗen anndi, ka meɗen ko honno didori. E enen hiɗen yiɗi, ɓe ka meɗen no yewirno nanen, hiɓe yiɗi wiɗɗitagol goɗɗo. Ɓay ko noon sifortoɗen. Si a ari balɗe tati ɓe jalanama, ka nayaɓun si ɓe anndaali ko honɗum jogiɗaa, ko honɗum addanɗaa ɓe, a annday kisan ko ɗo wonɗaa koɗo. Ko tuma fuɗɗo ɓay innugol goɗɗo koɗo, alaa ko ɓuri sattude tuma weeti bimbi ɓe innama a ja haani ɗo an sikkude a yehi. Haray ɗum ɗon enen fof eɗen anndi, ɓe luggina e miijo ɓen ko ƴattoore non, ko tigi tigi ko haybintingol non. Ɓen sukaaɓe non wonɓe ga faaleteeɓe hootude, hara ɓe faltaaki ɓen e fina tawa on, ɓe faltaaki ɓen e ɗenngal ngal. Fii yo ɓe, honno yo, no français ɓe innta ɗon, fii yo ɓe évite on scandale ɗon, on ella ɗon, on nambara ɗon. Ko honɗum wasiyotoɗon ɓe? Naam, ko adii kon fof taw, min miɗo wiya wonɓe ɓaawo ɓen, yo ɓe jaɓu no ɓurda. Mi ƴetta misal ko jalunkeeɓe ɓen iwata Wagadugu, ɓay eɗen anndi ko toon woni ko ɓe iwri. Na noon Wagadugu ɗum ko e nder ndil ɓaarol ɗon on haa Ganki on telen Gana on. Ko ɓe iwrata toon ɓay Morubutu ɓe ngari, Arabu ɓe ngaddi diina forsugol yimɓe ɓe alaano diina ka. Ɓe alaa diina ɓe. Hay marnooɓe diina goo wata en yejjitu Arabu ɓe warno sabu wi'ugol ko yo ɓe ɓornorno Arabu ɓe ɓornorta noon. E ko ɗum adduno hare nden hakkunde Fuutankooɓe ɓen e Arabeeɓe ɓe moƴƴa, hiɗen anndi. Haray ko ɓe iwri toon, ɓe suti hoɗutugol Fuuta Jaloo, e yahugol de doga, ɓe doga ɓe yaha ka wundiire, maanaa ka forêt. E no ɓe yaarata noon ka ɓe hewti wo, heɓe haɓideede. Awa no ɓe haɓiri noon, no ɓe haɓiri noon haa ɓe hewti Fuuta Jaloo, ɓay ɓe hewti Fuuta Jaloo, ɓe tawno toon e Puliiɓe ɓen. Fuutankooɓe tata na julɓe wontirnooɓe telen Telimile Gaawal on to. Ɓe tawno toon kadi honno wiyantee lan e honno Baagaaɓe ɓen, Gerseeɓe ɓen, Toomaaɓe ɓen, ko ɓe ɓe tawi e nder ndiyari ndin, maanaa hoore pelleeri wiyetee no Fuuta Jaloo, ko ɓe ɗo ɓe tawi toon. Kono ko honɗum ɓe foolirno Toomaaɓe ɓen e Baagaaɓe ɓen haa e ɗuma, ɓee ɗoo ɓe watti ɓe jiyaaɓe maɓɓe? Ko haqqille hare nde ɓe heɓi nden ka hakkunde laawol, ko nden ɗon ɓe addori, ɓe haɓori ɓeya. Si tawno ko haqqille maɓɓe ɗen tun, Ɓe foolataano ɓeya. Kono tawi ɓe heɓi aalaaji buy kaɓorɗi ka laawol, ɓe hewti ɓe fooli ɓeya. Yaltuɗo no woni woyi mo ɓuri mo jooɗii ɗon. Ka ganndal, ka haqqil, ka faamu. Si o hollii ma feere, jaɓu nde. Ta ndaaru mbuuɗi, ɗum ko jooni gasata. Ndaaru ganndal ngal e feere nden, anndon ko hongal wonɗo rewde fii yon ɓanto. Ko mi ñoggiri ɗum ɗo, ko wondema enen yaltuɓe gaa ɓen, hiɗen mari kamɓe ko ɓe alaa taw. Hiɗen hiwde, no gasa ko goɗɗum e mum, ɓe jannete woni hay ko honno taƴitirte e laawol, ɗen anndi ko ɗum wona janngeede ka lekkol ji men. A nani? E hiɗen mari ko ɓe alaa. Enen kadi wakkiloɗen, renndinen ɓen ton, kamɓe kadi ɓe jaɓa. Jogondiren. Waawen ruttaade ka meɗen. Waɗen ton saare malal. Sen hay gooto heɓata aljanna ko anndanɗaa hoore ma wuuraani e ɓuttu. Muk. Ko samakala jokka. Bisimilla. E tamƴini ɗon. E anndi min ni on, nanen ko fuɗɗode yewtere nden, ko zamanu technologie wona, ko zamanu gannde wona. E ñande goo no mi nanno woɓɓe no inna, woɓɓe inna Amadou Sow en, Allah hino, ɓe inna wo gannde ɗuuɗi, gannde ɗuuɗi, kono no woodi woɓɓe e muɗum hara hay Fatiha selluɗo ɓe waawata. Non non ko sellu ka. E hannde hannde ka zamanu ngon fewndi ɗo, cenɗe ɗen fof itti sikke noon enen laral meɗen ngal, senngo Afrik on, ka yarɗo wo ɓe haala fii développement personnel, ɗum woni ñawndugol hakkillaaji ɗi, yiltugol jama on, fii no jama on annda ko honno rewira, woni faalteeɓe senngo ka diina, woni faalteeɓe senngo ka jawdi, woni no ɓee ɗo winndiri noon fii affaire, fii senngo ka dewle. E tamƴini ɗon noon, enen fulɓe ɓen, hiɗen hatongini kadi, enen kadi ɓen yimɓe ɗon, ɓen findinayɓe hakkillaaji ɗon, ɓen ñawndayɓe hakkillaaji ɗon. E kadi si tawii jaabande nden ko noon woniri, ko honɗum wasiytoɗon ɓen ɗon e kadi yewteteeɓe ɓen kadi? Naam, min mi wiyay, ɓay mo bee ka mum anndi. Mi wiyay ko enen ɓuri hatonjinde ɗum. Goonga. Ko enen ɓuri hatonjinde ɗum, ko waɗi noon, enen, ñaw ngun hingu jaali moƴƴa wonaa seeɗa. E si en ndaari karamokooɓe ɓen ɓurɓe lollude ɓen, ɓurɓe kummalu jogaade gannde ɓen, ɓe suusataa sincude konngol e pular, ɓe inna ngol ɗon Allah no jaɓa ngol. Ko misal mi jonni on. E hiɓe tanƴini tun ko janana kanko kan ɗum woni ko nafata en. Technologie heewi, jaalike. Kono min mi tanƴini ka haqiiqa, haqiiqa, ko enen hiɗata taw hoore men. Heɓen sukaaɓe sugu mooɗon no wonɗon gerdude ɗoo ni, suuson, anndon on heɓay dartiiɓe. Jogondiren. E misal, ko laawol feerewol jokkuɗon. E misal, ko weeɓitugol jokkuɗon. Min milan jokki, milan jannude ngol binndol ɗoo, miɗo janngude ngol. Kono yen fotu anndude hiɗen kafi huunde. Si en fotti ka niɓɓudu, ko en huunde wootere. Si en yalti ka yaasi, calɗi ɗi wona, ɗi anndanɗaa hoore maa mo bee no pooɗirde ka woniri ton. Mi ƴetta misal e Fuuta. Tawi ko diiwe tati. Kono ɓay mo bee wiyaama yo yaññu ka wontiri ɗon, mo bee no jokki no yaññude diiwal mum ngal. Haa heɓoy diiwe jeenay, hiɓe yaññude. Awa, mi wiyay yen waawu wi'ude jokkuɗo latin, jokkuɗo atlam, jokkuɗo honno wiyantee lan fii no kala no jokkiri no pular ɓattora e no pullo tabitira, hara o yewaani ka aduna ɗoo, yo fotu anndude ko laawol gootol jokkuɗen. Bisimilla. Ko laawol gootol jokkuɗen ko foti kon, e mo si hii haa jooni en yewaani ko ɓay woɓɓe goo dartike no. Neɗɗo noon no hiɗi sottude ka woni ɗon. No hiɗi sottude ka woni ɗon. Si en ndaari Dubai ko e hitaande 1990, 1999, e 1990, onon yewtooɓe jilluka kan, e hay fus alaano ka maɓɓe, sinaa boowal ni tun. Sahara laaɓuɗo, leydi laaɓundi. Ka, hay fus alaano ka maɓɓe. E nder ɗii duuɓi 30 ɗoo, en yii ka maɓɓe wontii saare malal. Hannde hiɗon hooli si on goɗɗo Gine, o ɗaanike, on wallaynii mo, maanaa on waɗii mo pikiirwal ɗanninowal ɗon. On findinii mo Dubai, on wii mo a hewtii saare aljanna, a naatii aljanna. Min hakkunde ñalla si a wii mo o naatii aljanna, o maƴay, o wiya o naatii aljanna. Ɗum noon hay si ko karamokoojo mo on to. Accaa ka o wii ɗon o naatii aljanna, accon hakke, e laynaa mo kadi nattaa mo Gine. O inna, acca hakke, o wiyay hakkunde makko e Allah, kanko Allah naɓuno ma o wiyay aljanna on arti. E min mi tanƴini aljanna on no Ceerno Samba Mombeya maakiri non, ko an ɗaɓɓanta mo hoore ma. Ko an waɗanta mo hoore ma. Aljanna on, ko goonga si en maayi hiɗen tanƴinii mo ton. Kono si o heɓaaki ka aduna ɗoo, o heɓotaako ton. Ngurndan wonaaɗa wuureede hannde ka men ɗan, e tampere mum, biro an maakananno wo, si e maayiri ni, no wayi wasi, a naatoyi kadi yiite, no wayi wasi ko belen waylita. Mi anndaa si hiɗon anndi ko wiyetee belen ko. Miɗo anndi ko woni belen. Awa, haray wakkiloɗen, jogondiren. Jogondiren. So yii haa jooni ɓe no foolude en, ko waɗde ɓe aray tun, ɓe anndi konto ɓe ñoƴƴiranta en. Si en ndaari dawrankooɓe men ɓen, ko honto ɓe woni haa jooni liɓeede gibi Gine wiya wo kolonisaama, ɓay eɗen anndi heskarankaaku ngun fuɗɗi, ko ɓe wi'i ɓe jonniti en hoore men. Ko on tuma heskarankaaku ngun fuɗɗi. Ko on tuma colonisation on fuɗɗi. Ko ɓay ko on tuma tigi tigi, ko ɓe miijii kon, maccuɓe maɓɓe ɓen watta kon. Gibi on tuma haa ka wonɗen ɗo. Gibi Fuuta yani, ko nokku ngootu wonɗen yande. Si enen ɗiɗo hiɗen jokki huunde wootere, oo ɗoo iwri ɓaawo, o sennday en. Ɗum ɗoo non ko anngal janngugol ko honto feggi, ko anngal janngugol hoore mum. Neɗɗo so janngaani hoore makko, o ɓantotaako. Haray ɗen hatonjini e laɓɓinooɓe ngeetuuji men ɗin moƴƴa moƴƴa, wonaa seeɗa. Hara kadi ko ɓe suusuɓe yewta, ɓe hulataa kadi lanndaade ceernooɓe ɓen. Ɓe annda ceernoojo ko towi ganndal wonaa o Allah, naa o annabiijo. O naatataama yiite, o naatataama aljanna. A nani? Ɓe fotu anndude ceernooɓe ɓen, so a yii laawi laawi ɗin waɗi e diina kan, ceernooɓe ɓen tigi yeddotiriino ton. Goɗɗo yeddii karamoko mum. Si en ƴetti e misal Ibnu Hanbal e Imam Malik, o ari o jokki laawol goo, jokkaani ngol Imam Malik jokki ngol. Ɗum ɗoo fof no anndina e wonde neɗɗo on so jaɓaani, o wii o jaɓaani. Haray ko no jeyaa e cuucal ngal. Hannde kadi, si en jooɗike ɗoo e wi'ugol ko fii Allah, waɗire nii, waɗire nii, en huli tun. Nde duuɓi 100, hay hewta 100, 50 ɗoo, fote anndude haray gasii. Selluka. Bisimilla, bisimilla, haray on yewti konnguɗi yogaaji. E ɗo eɗen hombude, no woodi toɓɓere sakkitorde e hittunde kadi, nde mi faalaa yo on ɓeytan e mum. Kono e nder yewtere mon nden, piiji buy on yewti e nder ton, ko mi tamƴini heno jaabiinde. Kono mi faalaa on lanndaade. Hannde, hannde, e no wa'a wa'i wo, no wa'a wa'i wo, ɓay si hannde, hannde en fewndi ka fewndo ɗo, wiɗo naane non, ko ɓay woodi ɗo karamokooɓe, woodi suusuɓe, woodi dariiɓe, woodi tigi tigi, inten worɓe kon e daditiiɓe dari haɓɓi duhol, dartani leñol ngol, dartani fayɓe mum, dartani jaatiraaɓe mum, dartani tigi tigi jattiraaɓe muɗum. Tamƴini ɗon hannde, hannde, si innama ɗo duuɓi 100 nawri yeeso. Si en ndaari non ko fewndi kon, adla mon bindol ngol, e buy e muɗum hino jokkude, hiɗen tamƴini kadi yo ɓurtu ɗuuɗude. Ko honto yiwɗon pular ngal, pullo on, leñol ngol, e naamu ngol? Na, mi weltorii ko yewtuɗon ko moƴƴo, wonaa seeɗa. Hannde piiji ɗiɗi ɗen haani anndude. Gere nde wonaani ɗum hoccugol aala haɓorɗo. Haɓo. Ɗum no naa gere non. On nani, gere nden no haɓeede ka fina tawa. Wontu ko iwu ko wonɗaa ko wonaa ko woni ko, no haɓeede. Ko ɗon woni gere ɗen koye fof. On nani, ka haala no haɓeede. Ka haala no haɓeede, ɓooyataa non mi wiya en foolaama enen fayda. Ko ɓay tun hino heddii soono wo Allah addanay en innoowo ayyon, mi jaɓaani. Mi jaɓaani. Si en wattanaani hila, si en wattanaani hila, o ñaw wiyeteeɗo français, ɓay ko leñol, kamɓe kadi ko ɓe leñol, e o arabu, ɓe watta e maccuɓe maɓɓe. Ɓe watta, ɓay si goɗɗo yii haa tawi o anndaa ka o woni, o anndaa ko iwi, ko maccuɗo. Si miima ko honɗum woni fina tawa ma, ko honɗum iwɗaa, ko honɗum wonu ma an, a anndaa, ko ɗum ɗo woni ndimankaaku. Lanni e on tigi, ndimankaaku lanni e on tigi few. Haray nanen haalaaji janani ɗin no moƴƴi fii no yewtidi en e maɓɓe. Kono ganndal, pinal, luttoɗen ka wonɗen. E misal, nduu ɗoo ko Fuuta Jaloo, kono ngal ɗoo ko Fuutankooɓe ɓen fof. Fotee anndude ɗum ɗon. Mawɓe men ɓen no moƴƴinannoo en ko laaɓi puy. Ko laaɓi puy, ko ɗum waɗi diiwal kala e Fuutaaji ɗin fof, hiɓe jogii ko ɓee too jogaaki. Si a yehii baŋŋe Maasina on, leppi maɓɓe on e leppi mo Fuuta Jaloo hiɗi seedi. Ko sellu. Si a yehii Fuladu, ŋarooɗe maɓɓe ɗen e ɗe Fuuta Tooro ɗen no seedi. Ko waɗi diiwal kala ɓe accunoo goɗɗum ko. Hiɗen haani humaade e ɗum ɗon, waɗen foolotiro hakkunde diiwe men ɗen, hollen enen hiɗen hoore men, janngen ka haala men, winnden e ɗemngal men. Ɗemngal meɗen. Goɗɗo ko noddata pati makko ne, no wiyante lan neene, ko ɓayaray, ko anngal neene. Ka en jokkii piiji buy, mawɓe men ɓen hiɓe tawa ko wiyetee kon ko sinci académie ka aduna ɗo. Si en ƴettii ko honɗum a wi'i ɗo arabuujo ba, si ñiiƴe, sintoyɗo, ta toɓɓe, ta doguɗo, o anndanaama ɗum. Ɗii ɗoo ko binndi men ɗi tawata ko mawɓe men waɗi ɗi. Hay si ko ɗii to ɓe gollirnoo, kono ko binndi men. Ko e faamuuji meɗen itta. Ko hannde ko ɓe watta ɗo welo welo diplôme ji, ɗum fof ɓe waɗi. So a hewtii ɗo, ɓe waɗana ma meetolol. Ɓe waɗana ma duwa alluuje. Si goɗɗo wi'i ma ɗum ɗo fof naa ko haani nii e nii, o fina, o anndaa ko woni ko, ko honɗum woni aduna. So o jooɗike, a taway emo fanɗi ko wiyetee aduna kon. Haray ko ɗii ɗo haanɗen toppitaade. Mi fuɗɗito duɗe ɗen ka men, ndaaren no ɗe ɗustora duɗe janane ɗen. Watten ka duɗe meɗen, jannen hoore men, annden ko hombo woni en. On ɗo woni ko ittata en e ɗum ɗo. Si wanaa ɗum, si yaarini e nder duuɓi 100, a wiyay ko yettoode ɗen heddi. Ɓay inɗe ɗen kan, ɗen ɗon ɗe muli fay. Ɗen ɗon ɗe muli. Ɓay ko nanirta en ɗo, ko Ibrahima, Abubakir, jooni na hay Bubakar no mawɓe men ɓe wiyayno ko Abubakir. Abdallah, ko ɗii ɗo nanata. A nani? Ɗum ɗo le ko majjere, na e pinal jeya. A nanay woɓɓe no inna ma ɗo deftere inɗe no woodi. Ko mbo windi nde si na neɗɗo? Min lan waawi jooɗaade ɗum sofina no mi faalira o, mi accita. Haa janko aroyta yeeso. Donc ɗum ɗo yimɓe ɓen haani yeddude. Na ko jippi non, ko yimɓe windi fii yo wontu hoore maɓɓe. Hannde innde men ɗe fof ka nodda o, a sikkay ko arabeejo nodda. Haralle ɗe woɗɗi ɗum. Jogiiɓe innde men ɗe wiyeteeɓe Paate ɓen, walla wiyeteeɓe Samba, walla ko woniri no, ɓe innama. Min mi yehi ɗo ka TikTok woɓɓe no inna Samba ko maccuɗo. Na ka TikTok tun. Donc, ka Facebook. Hay ka laamuuji meɗen jooni ko noon fewndori. Te ko majju, hara noon mbeewa ɓura ɗum. So a yii kadi, ko honno, ko Sogel Kogala Mayga, premier ministre on no Mali Bamako. O inni kanko ñande goo yawno ka pharmacie, ɓe windani mo unko. E ka labta safrorde ka clinique ka yawno ɗo, ɓe windani mo unko, yo yehi yo yaw ka pharmacie mo sooda lekki. O wi ko honɗum ni? Ɓe wi ko bindi men ɗi. O yehi ka pharmacie, ɓe yehi mo lekkel ɗen, o hooti. O inni jaka ko mi majjuɗo. O wi jaka ko mi majjuɗo. On ɗon le ko premier ministre. O wi jaka e fus min mi annda. O haali, o ruttiti, o fuɗɗi janngude ka haala makko. Haray ko en wakkilo. Ko ɗum ɗo hatta mule ɗen. Si na ɗum si yaari ni, ko innde, ko yettoode ɗen heddinte. Bisimilla. Bisimilla. Haray min alaa ko mi ɓeyda ɗo. Haray on yewti tigi tigi moodi piiji yogaaji, haqiiqaaji. Mi tamƴini tun ɗum ɗo. Hiɗe yeli yo wonan nafa e nder duuɓi 100 ko arata ɓaawo, hara woɓɓe ko waawa jooɗaade ƴeewta en ɗo, heɓa ko waawa ko ɓeydotata e muɗum. Haray no mi wiirata non, hiɗon anndi karamokoojo men alɗuɗo e muɗum kadi, Allah hinno mo Amadou Sow innuno wo. Si a ari e nder ɓeynguure a tawi jooma ganndal alaa, lanɗo alaa e muɗum, ñanneejo alaa e muɗum, haray jon jawdi alaa. Jon jawdi alaa e muɗum. Ɓe letti moodi haray no metti fii wata innu, o ti ko baaso, ɓay baasal wona anngal, na heɓugol jawdi ndin tun. Si tawi noon ka nder ngaandi haray ko seeɗa woni toon, haray no metti fii haray wattane yila. No narɗo no ɓe maakiri ɗo noon, ko ɗe toɓɓe ɗo ko waɗanten ɗe, ko ɓeytanten ɗum ɗo, ko fii na men annda ɓuri fof. Kono en fof ko laawol gootol ngol wonɗen. En fof ko gere goote ɗe wonɗen cippirande ɓay haray no faltorɗo noon, no anndirɗo noon, si tawi ɓuraaɓe huleede ɓen, hiɓe cippirde. Ɓuraaɓe hooleede ɓen, hiɓe bannude. Fii woɓɓe goo kadi, ko honno enen inneteeɓe hiɗen jaasi ɓen, ronketen enen kadi bannude? Ko jaasuɗo saatiiɗo janngo janngo, sino hulaa, sino alɗi, sino fooli. Ɓe ɓe wonɗen rewde mum fof, ɓe ɓe wonɗen ñemmbude fof, no ɓe maakiri ɗo noon, Dubai, si en ndaari e Arabie Saoudite ɗon innen, hari law ko anndanoo ko Qatar e Koweït e Bahrain. Fii ɓe anndaa ɓen, nda hara janngayɓe histoire ɓen, fof ɓe anndi ko Oman janngetee ton e Bahrain e Koweït. A janngataa ton Arabie Saoudite. Ko sakkito ɗum ɗo. Fii arayɓe senngo Asie ɓen, hari law a janngataa Chine, hari law ko janngataa ko Mongol, non, ko Mongol on janngataa e l'Empire asiatique. Fii telen Inde on hari law ko janngataa ko fii Pakistan en, Inde en, kono Kirghizistan en, Tazakistan en, hari ɗin fof ko leyɗe wonɗe alaa. Si on ari janngugol ɗo, haray taariika annasaarayankooɓe ɓen, hari ko leyɗe tati pet jogitiiɓe ɗo. Haray ko Anglais ɓe, kamɓe ɗo, e Empire romain on, haray e ley ko seeɗa e muɗum. Kono hannde hannde, on yii no piiji ɗi waylitorino. Ko addi ɗum ɗon fof noon, ko ɓay mo bee janngi ka haala mum. Mo bee fensiti piiji ɗi wayliti gannde ɗen. Ɓay noon ɓe koɓɓoyi, kono yi'ano ka yaltoy ɗon. Awa hannde enen kadi, si tawii meɗen jooɗii ɗo, si tawii meɗen tintodude ɗo, ko fii e nder duuɓi 100 ɓaawo, e nder duuɓi 100 ko arata, hara ɓen aroyayɓe, koɓɓoyayɓe ɗon, kamɓe kadi ɓe waawoyay foolude. Ɓay ko ɗum ɗon wonɗen piirande, ko fii yon foolu. Wona yo en foole, ɓay hiɗen foola. Haray Mody Korka, min weltike, min weltori ko wernuɗon men kon, ko ɓeydondirɗen ɗo kon, ko ɓeydanɗon en ɗo kon, meɗen jarni on, meɗen yeli yo Allah accude en haa ɓooya juuta e weltano kadi karamokooɓe meɗen ɓen wonɓe en immanaade ɓen. Woni cende ɗen fof ka leñol, ka ɗemngal, ka naamu, ka binndol, kala ko inna pullo e pulaaku, ko waytata noon. Haray albarka mooɗon, on jaaraama, meɗen jarni on, onon ɓe wonɗon gollidude, e onon ɓe wonɗon ahdude e muuɗum, e haray meɗen rewra e mooɗon, yetta on, yetta ɓe fof, nula on kadi, haray yo on yettan ɓe, men ɓe weltanooɓe kadi fii golle ɗe. Naam. E ko noon haray min yettinay taw, ko minen ɓuri weltaade moƴƴa wonaa seeɗa. E sabu mawɓe men ɓe wi'ay wo, mo ari ka ma haray o waawiima. No ɓe maakirta no wo, on no wiyantee la yiitere tew no ɓuri nowru jeenay. E ko welo welo moolanaango, miɗo wakkilina on min kadi moƴƴa wonaa seeɗa, e wondude e jamaaɓe mi jokkondiri ɓen fuu. E miɗo wakkilina on ɓeydugol golle ɗen. Ɓeydugol golle ɗen, yaññugol ɗe, hara ɗe haaɗaani tun wuren e nder lesdi ndi wonɗen ndi. Waawon yaññude nde, wona lowre moolanaande, nde tawata hay si on wonii ɗo, on waaway huɓindaade piiji ɗin, e waawen wallindirde ko jokkaa kon, anndin tabintinon laawol ngol jokkuɗon ngol, janngo janngo no wona woniri wo, no heɓori wo, tabintinon laawol ngol, ɓay no jonni e misal, e Ceerno Samba mo mbeya ko Fuuta Jaloo ɓe janngi, karamoko maɓɓe no ton. Kono ko kamɓe wona ɓura yewteede fii mum hannde, ko waɗi, ko ɓe jokkunoo kon, ko ɗum ɗo woni haqiiqa on. Anndini en ko ɗum ɗo woni haqiiqa on. E ɗum mum kadi mi ɓanngina fiɓannde wootere ko ɓe wiyata kon code secret wootere, mo mi yii e deftere maɓɓe nden, ka ɓe wi'i en no yaa jonnanugol heɗo haala gorel jiyaangel lo'ungel si a faala malal. Jooni noon si en ƴetti yaa on ko Aarabu, na Pular. E kono si ɓe wi'ino hey, nanoowo heɗo haala gorel, haray noon no satti faltaade. Kono le ko ɗum ɓe wi'en. Ɓay ko yaa ɓe wi'en. Ɓe wi'i, hey, ko an yo nanoowo. Si ɗa faalaa needi, janngu ka haala ma. Ɓe haɗi on noon woni duuɓi 175 gibi ɓe feƴƴi. Ɓe haɗiino en ɗum. E ka deftere maɓɓe no to, haray ɗen weltano kadi jamaa o moƴƴa na seeɗa. Minen kadi min weltanike on moƴƴa. No mi wiiri on noon, tabiti e duumoɗon e muɗum. E en fof ko huunde wootere nden jokkuɗen. Hiɗen faalaa hewtoyde ka faalaɗen toon, yo Allah hewtino en, Geno seniiɗo on o waawa en newnande, waawa tabitude, waawa tigi tigi on newaade, waɗanen hoore men saare malal nde janngo si tawi woni en feƴƴi, hara en tawoyay Geno on kadi hino marani en saare malal toon kañum kadi, inchallahu. E minen, miɗo weltano kadi wonɓe ƴeewde ɓen fof, wonɓe jokkondirde e mon, waɗa dewtale, ko ɗum woni commentaire, waɗa kadi hiɗa ɗowli mooɗon ɗin, yo ɓe ɓeydu wakkilaade, kamɓe kadi ɓe tawa wonɓe gollude, yo ɓe gollu ka ɓe wontiri ɗon, mo bee men yo gollu ka woniri ɗon, jokken golle, e ko ɗum tawɗen. Inchallah, on weltanaama moƴƴa wonaa seeɗa, haray kadi immorde e duɗe aali kereeje weltanike on kadi. Haray ɗe weltondirani meɗen hiwrooɓe fof. Haray no min wiirta noon, en tolnuno ɗo fii yewtugol ɗo, ahodugol ɗo, tintidugol ɗo, ɓeydondirgol ɗo, enen e Moodi Mamadou Korka ɗa hoore ma ko iwdi Kunndaara, haray ɓe Kunndaara ɓe hiwraama kala ka wonirɗon ka laalagal aduna. Haray min mi arno ɗo fii ɓeydangol ɗon, ɓeydondiren e seeɗa e muɗum faamu e naamu. Ɓay haray no mi wiirta noon, Pular ngal ko fina faama faamina, ko si a fini, a faami, si waawaa faaminde. Kono remen tun, Allah sankay, ɓay ko yeeso weli en e saa'i, si Allah jaɓi. Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta, ɓay ko toon men jeyaa. Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa.